Afirka am wonaa leydi njaajundi sanne. Yo reedu, yo wowaande, yo fuɗɗoode adunaaru du. Afirka na woodi tiinde rimɗunde, hinere toowunde. So ni nde raɓɓiɗino fuu, a tawan duniyaaru no wattitake. Imo woodi ɓattite malle dow boke e gonoppe. O hokke gorooje de faa o jaɓa toni makko ɗi ɓucce. Fay gooto ɓuraaka mo anndude Afirka am o. Mi anndii o ila miɗa jannganno lekkol. Woɓɓe mbi'i ko yo e gorel ngel tageefu muuɗum woofa. Min ka, miɗa anndunoo. Mi anndii, mi annditowan du ko o hoodere omtonoore be lenyol muuɗum laabi lobbi. Woɓɓe na mbi'a du katen o ɓiɗɗo debbo. Kanko, imo ɓuri gorko du. Ko o debbo ngonɗo na mawna warde. Afirka am wiyataake na janke. Ndelle, accee kam haalana on haala makko. Kanko Janke. Jiɗuɗo kam waawi taariki mbelɗo. Taariki Janke fuɗɗii wana dagu non ni ley leydi am. Ley leydi am ɗo, koyngal gootal waawaa hooƴude laawol. Puɗɗe nde, Janke sikkaana na politiki koy yo batu hakkunde worɓe mawɓe kaalooɓe haala muɓen faa ngaɗa tawee kam en tan njiyetee. Iɓe kaala haala potal yimɓe fuu, ammaa ley cuuɗi laamiiɓe lobbi ɓe ngoni. Iɓe kaɓɓi e jooɗorɗe maɓɓe ley nokkuuji mbi'eteeɗi Sena, ley asambuluuji, ley meeruuji. Ammaa Janke haajaaka na hollude ɓe ke ɓe tawtataake ɗo faa ɓe ndaara duniyaaru na waylitoo janngo. Nyannde nden, Janke dilli suudu innum ila fajiri. Min e kanko kolkondirno wawtu mo min kawrata to Kafe Garan Burusi, faa min piloo daliilu mo no min njeɓtira gollal faa ngal moƴƴa yeeso ɓe yimɓe ngaɗooɓe politiki mboowuɓe. Telefon makko dilli. Ko kaawiiko Badu. Ɓe mbayriino haaldude, sabe imo huli hollude o anniya makko, kanko ɓiɗɗo debbo mo anndana gollal ngal yeeso mawniiko Abbaasi, meer kiɗɗo. Kaawiiko Badu tan waawi walitinde hakkille makko. O anndaa fuu to o woni fadde makko jaabaade kaawiiko. Kaawiiko Badu na anndunoo ke imo hula ko jaabotoo o. Abbaasi noddiino o dey laaɓinaayi haalam, na wi'a o ke Janke maraaki wooɗi, o ɓiɗɗo debbo neetoro. Caggal nde ina Janke Nafi du jokkitii noddi o. Waɗi yeru leeru gooto ina sura minyum gorko faa haalda e Janke accita ko anniyi ɗum. Allo, Janke. Noy ngaɗɗa? Jam waali, Kaaw Badu. Jam tan e an le? Ina ma noddii kam. O hollike aɗa filoo laataade meer. Mi muuyino haalande ma de. Badu jogii Janke illa duuɓi mum 9. Nyalaande fina nde o tawataake ɗo faa o hayba kanko Janke e ɓiɓɓe makko nayon ɓe o rimi ɓe. Kanko ka, imo miili ko yoni faa ɓe ndaronoo ko'e maɓɓe ila hannde. Wanaa faa haɓondirde ɓe e worɓe, kam faa ati ɓe ndonka ɓillotiraade e worɓe maɓɓe naa denɗi maɓɓe. Min e ina ma kaɓi, sabu mi jaɓaay ko mo wi'i kan ɗum. Janke waawaa heɓude ɓuri ɗum. Konngol gorko jogiiɗo o ila o suka, wakkati mo o waawaa senndude ko boni e ko wooɗi. Janke, konngol rewɓe du yonii ko hisee ley leydi men. E dow innde baabiraaɓe jogiiɓe ɓiɓɓe rewɓe fuu, miɗo du'ano. Alla reen. Haala kaawiiko waɗi faa gite makko ngaddi gonɗi. Alla hokku. Amin. Ko ndarteten e Nulaaɗo fuu, yo Alla yoɓu. Amin, yaa Rabbi. Yo Allah hokku ko njiɗɗen fuu. Alhamdulillahi. Nden Janke ƴamani denɗum Habi mo gollen mbooɗaayi lekkol ley lebbi 6 paltiiɗi ɗi, mo ɓernde mum welaa faa hannde. Badu faamanaayi ɓiyum debbo gollanooɗo sanne mo laataki goɗɗum jooni. O faamaayi ke Habi bonni ceede makko ɗe o hokkata ɗum lewru fuu. Ndi jawdi na waawunoo wallude Habi waɗa ko haajaa. Dey Habi mo yidde wumini o, hooƴi ɓerndem e jawdim fuu hokki suka gorko. Dilli ɗiɗi fuu. Janke hokkinoo o feccere jawdi mum ko joginoo fuu dey faa suura o. So ni o suurii Habi le fuu, o jambake kaawiiko. So o haalanii kaawiiko on du, o suurritii Habi denɗiiko. Janke faamaayi ko jeyi waɗude. Fofo kaaw, ko ngaɗanmi fuu mi waɗan faa hoolaare nde joganiɗen kam nde heddo. Duhaaji imo yiɗi heɓude de faa ɗuuɗa fade makko naatude ley golle wote o. Garan burusi ngonnoomi ko yotti. Mi faami ko wulli dey imo moosa hono fay goɗɗum waɗaay. Ayyo, ɗum puɗɗirten. Ɗo be puɗɗirten. O waalu imo miiloo faa ɗo hakkille makko darawii dow inndude parti makko. Parti ɓii leydi, noy mbiiɗaa? Janke na weltinoo faa ɗo puɗɗumi jalude sanne. Imo waawunoo ɓernude dey o acci kam pirtanmi o ko jalanmi. Parti communiste. Ina waawi miileede ko yo parti worɓe mawɓe ɓe bahi daneeje ɓe duniyaari muɓen yottaaki finan. Aɗa woodi goonga. Ndella parti o wiyetee PDC, parti ɓiɓɓe leydi. Ni ɓurti. Ɓii leydi yo neɗɗo ngatto hoore mum ley ngurdam leydi muɗum nde woti e wotaayi fuu. Innde nde na wooɗi sanne. Ko heddii faa golle na heewi, wooɗi wakkati na raɓɓiɗi. Jeɗɗiije ɗiɗi heddanii o faa o fukkinoowa miliyooji 10 mbi'aaɗi faa o heɓa watta hoore makko ley fillagol laamu meeri. Mi ittan ley ndesa am ndella sabu majjum. Ammaa ina haani njiiten daliili faa keɓen kaalisi ngatten ley gollal men ngal, tawee en kantay jawdi men fuu. Haali ngoonga. Janke yehii ko heɓetee ley nokku mum. Wanaa ko baaro o nannata o ɗum waawi soodude ɗereeji takketeeɗi ɗi e ɗereeji mbinndeteeɗi faa heeya. Ammaa wanaa ɗum tan. Ina tilsi mo o filoo ko waɗata neɗɗo gooto ley yimɓe 100 wotooɓe ɓe ley wuro ngo fuu o ɓaaroo. Ɗum le wonnoo saɗɗa mawɗo on, sabu ɓe yimɓe fuu e junngo mawniiko mo o fildotoo laamu o ngoni. Jooni, so ni mi heɓa yimɓe ɓe fuu, golle nde fuu boni. Janke fuɗɗi winndande cuɓaaɓe ɓe batakiiji. Ley nyalaaɗe jokkitinɗe ɗe, o humi, o ummanii birooji. Ko ɓuri hewde fuu, sekretere en maɓɓe ɓe mbiyata o de ɓe ngaalaa ɗon. Wonɓe ɗo ɓe njehi. Janke moosan de wi'a ɓe ko wartowan nde ɓe ngarti fuu. O wartowi de o heɓi ɓe, ammaa faa ɓe njaɓa ɓe mballa o, ɗum laataaki ko tiiɗi. Widiyo mo o waɗunoo o watti ley internetti yiyaama nokkuuje kewɗe. Yimɓe fuu anndii o jooni. Janke wardi e henndu mbaylital na fuufa. Wooɗi, neɗɗo ngaɗoowo politiki le fuu na anndi so henndu na anniyii waylaade. Ammaa sey o rento ta yimɓe cikka ko yo o jambiiyo, maa neɗɗo kaɓeteeɗo, maa mo neɗɗo mo hillaaka e fay gootum, hillaaka e fay gooto. Wonaa ko hoyi cuɓotoomi Mise Tuure. En acca laataade yimɓe ndariiɓe ana gollana leyɗe tuubaakuuɓe. Sukaaɓe men heewɓe ndilli faa cakkoyi yonkiiji mum. Woodi yimɓe wuro men fuu na ɗon na ndilla. Eɗen mbaawi darnugol ɗum. Mise Bari, an ɓuri laataade suka ley yimɓe wotaaɓe ley wuro men ɗo. Sey taƴen na ɓoggi laamu hinɗumu ngu. Mise Woydrago, onon anndi ko watta meer ɗo fuu. Wooɗi miɗa anndi du keno gollirɗe ɗe njaarata ni welaa ma. So ni en kawti, en mbii ɓiɓɓe leydi wuro ngo fuu paama ko wattee, kulle ɗe mbattititto. Gooto gooto, woɓɓe du na siññina. Nyalaande wootere heddanii o, woodi siññatiiri gooto o jeyi heɓude faa o naata fille laamu meeri. Hakkille makko bonaayi. O ummanii neɗɗo gooto mawɗo keddiniiɗo o, Dawda Konaate. So ni o salake, o yoppan golle ɗe. So ni o jaɓii du, imo waawi laatanaade o mballo mawɗo. Maa gusi, maa gasi. Dawda Konaate o gorko mawɗo mo Waare Raneere, mo duuɓi tampini gitem, wonnoo meere arrondissement joyoɓo ley wuro o. O jaɓɓi Janke ley biro makko to talki keewɗi nde ngondiri. Mi faamay ko kaajaɗa, mi walle ngaɗa. A bada yeeke debbo na filo laatum meer. Ko ɓuri du, debbo mo anndana fay gootum. Immiiɗo faa habda e mawnum mennga. Mi ƴamataana mballa maaɗa sabi miɗo miila aɗa anndu ko ngattaa. Woodi banngal kulle ɗe jamaa hawti ley. Wanaa daande teendunde fuu haalata ngoonga. Dey aan, ɗume annduɗaa wakkati nde yimɓe ngotanay ma gooɓal maaɗa? Wakkati woti arano, nde nannumi hoore nde, meer kiɗɗo wujjino, wooɗi fay gooto haalay. Ɗum mettay ma yaa, sabu tatoɓal maaɗa laataade meer jooni. A yii, taaɓande neɗɗo arande, kam haani hiiseede. Dey, aan taaɓande mawnde kaajaɗaa waɗude. A wi'ayna signature gooto tan wonno a heɓayna? Dawda Konaate yo gorko joom hakkillo. O heɓi faamude ke so ni neɗɗo na haaja ɓooyude fuu, sey heɓa wallidiiɓe jogiiɓe semmbe, woodi waawa laataade doñorgal du. Woodi no Abbaasi heɓiri giyal ley koyngal muuɗum ni jooni, ɗum na wela o sanne. Ɓe ƴeewondiri, sey ɓe ndokkondiri junngo. Janke jonka naati ley fiilde laamu meri. Ɗo min ngoni, miɗen mbelto ley garan buruusi nde Abbaasi naati ley kafe ɗo, na daasa koyɗe. Ina ñaaƴa du. Miɗen keɗinoo fuu, ammaa wanaa garol makko. Ammaa mi anndaa se mooso makko o yo ngoongaraajo. Mi nanii jooni ka, ka laatiki kaɓɗo am. Mi anndaa yalla mi hollete welii kam naa na mi yurmee. Mi wanaa kaɓɗo ma, mi pillotooɗo laamu tan. Ayyo, ndelle a seeliki faa jaɓaa guɗɗe. Miɗo anndi nguru maa du na tekki. Janke mettaaka, woodi du o hulaay. Gootum fuu waawaa sottinde o dow fende makko o. Kantorɗe dagu ɗum, nii o miilunoo waɗanno. Miɗen anndi min ngalaa daliili faa min mbinnda, maa min takko ɗereeji faa heewa. Ndelle, Janke suɓake yahude nokkuuje yimɓe faa haalda e maɓɓe ton. Woodi o itta yimɓe ɓe o gollidinta ley wotooɓe ɓe njiida jokkuɓe filotooɓe laamu abadadaaɓe ɓe. O yuura ɗum tu, o hettinoo ko yimɓe njiɗi waɗaneede, ɗum na walla o waɗude keƴal golle makko. O wi'i du, wanaa gada biro makko maa kanko o waawi daranaade faa o walla yimɓe o fuu. Min noddi woɓɓe faa min keɓa min ngaɗa kawrital université. Ko waɗi jeɗɗiiji ɗiɗi min golliri faa min keɓa min kisa baale janngooɓe ton ɓe. Yoga maɓɓe fuu yo ngaɗooɓe politikki njoɓata ɓe faa ɓe gollana ɓe. Ɓe daroo darnde maɓɓe ton. Ko ɓuri heewde, ɓe mbinndaaki université ton, ammaa eɓe jogii cuuɗi ɗo ɓe mbaalata. Janngooɓe ngoongaraaɓe ɓee le, faa e leydi mbaalata, maa ley boli. Sukaaɓe jokolɓe ngarii faa wooɗi nyannde kawrital amen ngal, faa woɓɓe fuu finatereeji darii na kettinoo ko min kaalata. Ammaa ɓe ngaraay faa ɓe jaɓa ko min mbi'ata fuu. Ko saabi de min mbotta, minen ekkitinaaɓe laataaɓe yeeneteeɓe? Mi riiwaama golle am, sabu mi saliki soodeede. Woodi, wanaa baali kaajami jokka kam, miɗo haaja yimɓe annduɓe ko ngatta. Nyannde fuu debbo o yi'anaali mo, mi wotan o tawtee. Inniraaɓe mon na njuulora nyannde fuu, ana nduwoo faa keɓon saa. Woodi, iɓe ardi, iɓe ngaɗa kulle goɗɗe faa hannde faa keɓon ko wooɗi. Ndey, dumme haalaaji meere mbaawi waddande mi? So nii a nannay hoore maa ley golle ɗee fuu, a hokkii goɗɗo laawol faa o waɗa ko o yiɗi, wote maa ana jogii nafa. Dey debbo laato arɗo? Neɗɗo mooɗon fuu, gorko e debbo, laatoo arɗo. Sey kanten na wakkatiiji ɗi gorko tan hollata ko jeyi waɗeede. Kelle keewi faa kokkooji na jinngoo. Konngol fuu e jaabam, jamaa o na hella, na hiiɓa. Caggal haala ko waɗata leeruuji tati, ko Janke heɓi yalti yimɓe ɓe. Min ndili université, miɗen laɓni ko min keɓi feccere janngooɓe ɓe. Miɗo anndi ke woɓɓe mooɗon ana jogii kartuuji ngote. Ammaa ɓe cikkataa naa ɓe ngalaa konngol naa haala ley jamaa. Woodi miɗo anndi du ɓe ngotoyto neɗɗo ko goriiɓe ɓiɓɓe ngotona. Ammaa jooni kaa sey paamon na oɗon jogii ko ngaɗon ley golle o. Suka debbo ana wondi goonga. Cey cele hettude gaɗa. Iɓe kawrintini rewɓe, ɓe ngaɗi nawliraaɓe. Caggal janngooɓe ɓe, Janke na jeyi hawrude e baale rewɓe. Mi ƴamiino inna am mo walla tenderem luumotooɓe, sabu corriiɓe ngalaa hoola luumooɓe ƴakkaaɓe e miñiraaɓe e mawniraaɓe muɓen. Joonin ka hakkillooji maɓɓe ɗi peccike. Abada ɓe mboowa salaade jakkude laawol ngol goriiɓe holli ɓe. Finaa tawaa na woodi sembe sanne. Ɓaawo jeɗɗiire, min kawri e remooɓe. Ɓe fuu ɓe njaɓi jokkude Janke, sabi kanko tan wi'i laawol ngol nyiɓataake ɗo. Maliki gorko mawɗo holli du ke kawrondiran yimɓe nyande Janke muuyi hawrinde e maɓɓe ley Garan Burusi. Na haanuno on ngardi e deekiraaɓe mooɗon. Nyande kawrital ngal waɗunoo nde, yimɓe ɓe min keɓinoo na ɓuri suudu amen du. Min moƴƴini singol. Janke fuɗɗi na holla laawol lobbol. Kanko ɓurunoo fanɗude hakkunde pilotooɓe laamu ɓe fuu, ammaa joonin yimɓe puɗɗi na kooloo o. Neɗɗo fuu na miila ke won ko o jogii, sabi rewɓe luumo, remooɓe e janngooɓe iniwersite fuu wari. Abada min njiiraayi Niino na gollira nii ley ɓernde welnde, imo hooƴa jooɗorɗe e taabaaji, imo moƴƴina. Hawji nokku o. Min Lamsalo hawji. Préfet hokki talkundu anni nokku o kuje. Hono ɗum ne wayi? Jalte, jalte. Hono hawji nokku o. Préfet hokki talkundu nokku o kuje. Jalte, jalte. Amma mboddi yo golsiran wakkati warata fuu. Iisiijo e poliisi en njottii nde. Ɓe ngardi ɗerewol perfet kolloowol ke nokkuure nde laaɓa. Ndelle waawaayi jaɓɓaade e jama. Nani ko hewtii min ndelle? Wolde ya fuɗɗi. So ni Janke hollii ɓernde fuu, o mursan. So ni o accirii ni du, kaɓooɓe makko ɓe keɓii ngoonga dow makko. O yoppay hoore makko, o naatan imo wurtoo, o wurtinan peɗeeli makko. Neɗɗo waawaa faamude semmbe rawaandu ladde ɓillaandu no foti. Janke na nyanngi faa ɓuri ko neɗɗo miilaayi. Neɗɗo kam waawi fillaade filla mo yiɗi. Ndelle, mi fillanta on filla Janke gadin. En timmininan o taskaram e fulfulde famininde mo professeur Farisi Latka waɗani en. Fulfulde fammaninde. Hannde helemere men ko ƴeewande konngol jaadungol e ko wiyetee ko français infertilité. Ɗum ɗoon woni e tuubankoore waasde waawde dañde ɓiɗɗo. Enen fulɓe noon mbiyeten ɗum e ɗemngal men ko wonde dimaro. So tawii ko jawdi, nagge wiyee ko nge rimarɗiinge, ko nge rimare. Tawii ko debbo wiyee ko dimaro, dimaro o. Rimare nge, tawi ko puccu wiyee ko ngu ndimaro ngu. Tawi ko mbaalooki wiyee ko ngu ndimaro. Mo ngannduɗaa ɗum jiida noon a waasa siw dañ ɓiɗɗo. Neɗɗo no waasa dañ ɓiɗɗo, tawa ɗum tardo. Debbo jooɗo haa dañ duuɓi 30, 40 boom, ɗo wara dañ ɓiɗɗo. On wonaa dimaro. Rimarɗaade nde ko ɗum tagoore Allah. Ɗum noon hina fawo debbo, hina fawo gorko. Heewɓe ngannda ɗum. Sabu heen sahaaji nder dewle men enen ɓaleeɓe Afrik, haa teeŋti e fulɓe, so debbo resaama galle, dañaani cukalel haa ɓooyi tan, yimɓe ngarta, heɓe ɗum kiito, heɓe mbona e mum. Haa ɓooya mbiya gorko mum ƴeew debbo goɗɗo, walla boom mbiya ɗum riiw o yaha o wona debbo o, ko nii wayi, ko nii waati, waawaa dañ ɓiɗɗo. Wonaa goonga, wonaa horaade dañ. Ko Allah waɗi ɗum toɓɓu. hino waɗi rewɓe ɓe dañata ɓiɓɓe. Worɓe ɓen hino waɗi worɓe ɓe dañata ɓiɓɓe, ɓe mbaawa dañ ɓiɓɓe, ndiyam mumen moƴƴaani, ɗam waawa dañ ɓiɓɓe. Ɗum waɗi si tawi jooni nder janngal, ɓiɗɗo horiima dañeede, ɓiɗɗo ronki dañeede, foti ko hadde ɓe kiitoto debbo o, heɓe ɗum tuuma ko Allah waɗi. Mbiyeten debbo no rimarɗo, on wona dimaro, gorko kadi no rimarɗo, no wona dimaro. Kono ɗum woni ko woowaaka. Kono yimɓe ɓen poti wattu hakkille noon, ɓe ƴeewa so ɗum waɗi, mbele gorko on o waawi dañ ɓiɗɗo. Ko ɗum woni ko wiyetee e français ko infertilité. Hina wona to debbo, hina wona to gorko. Enen mbiyeten ɗum ko dimarɗagol, tawi ko innde nde rimarɗaade, tawi ko baɗal ngal. So tawi ko sifa o noon mbiya neɗɗo o ko dimaro, debbo o ko dimaro, walla gorko o ko dimaro. Allah jaaraama, a jaaraama. Hehe jahawa, sawodi yaade kame to yaade. Miɗe salmina njoolam ɓaleejo, jom bakarombal. E walla mi yiɗi yaade, so mi yiɗi yaade Fuuta e Kumbaaru. Koɗo coynatemi, koɗo keɓtintemi. Koto paɗam wortate gila lelaani. E walla mi yiɗi yaade toroy mbellelɗi nokku mo ngowami. Ehe jahawa, sawodi yaade kame to yaade. Miɗe salmina njoolam ɓaleejo, jom bakarombal. Eli lela, eli, eli lela, leli, eli lela, leli, lela, way lele. Eli lela, leli, lela, way lelu, jam lelu mbal. Ehe jahawa, sawodi yaade kame to yaade. Miɗe salmina njoolam ɓaleejo, jom bakarombal. Gubbol amen, hirndima jordi. Hirndi jordi waali mbodeeri, wubbi liɗɗi wuɓɓori liwoogu. Bajo jonnaama e bajal tufnde, yeŋtinaama e ceene ndenndi. Sawla sawla fayi daande maayo, bayto bayto fayi ŋoral maayo. Ɓe mbi woni, ɓe mbi wonaani. Aysata Ba ko pullo Fuuta, ngalanka woni debbo saare. Itti jeddi, yeeyi itti jeddi, ittanimi jeddi, Naram Baleejo Mamudu Silla. Ehe jahawa, sawodi yaade kame to yaade. Miɗe salmina njoolam ɓaleejo, jom bakarombal. Mamu Silla kame Samba Ummu, tugilana bayi gendoki, gelle ndoki ɗa ndokanaka. Lano moɗon ɓuri salanka, ɓuri jankalanka, ɓuri dulendu, ɓuri hendu yawde arnawam looɗo batel jeer, hampa sarawa kam. Ehe jahawa, sawodi yaade kame to yaade. Miɗe salmina njoolam ɓaleejo, jom bakarombal. Eliyoy lele, jaway lel ngara sara bay. Eliyo lele, jaway lel ngara sara bay. Eliyoy lele, jaway lel ngara sara bay. Eliyo lele, jaway lel ngara sara bay. Allah de ko wale lappi futoro sara bay. Eliyo lele, jaway lel ngara sara bay. Iyo Fuutankooɓe curi en, curi en, teddini en sara bay. Eliyo lele, jaway lel ngara sara bay. Gede naaɓe curi en, curi en, teddini en sara bay. Eliyo lele, jaway lel ngara sara bay. O leliyo giɗam bolle nani sara bay. Fanay naaɓe nani sara bay. O leliyo cangay naaɓe nani sara bay. Jañum naaɓe nani sara bay. O leliyo dimat naaɓe nani sara bay. Giɗam bolle nani sara bay. O leliyo cile naaɓe nani sara bay. Pendaw naaɓe nani sara bay. O leliyo cewle naaɓe nani sara bay. Ñanga naaɓe nani sara bay. O leliyo tareeji naaɓe nani sara bay. Giɗam bolle nani sara bay. O leliyo añam naaɓe nani sara bay. Gede naaɓe nani sara bay. O leliyo leraaɓe naaɓe nani sara bay. Gamaaj sar nani sara bay. O leliyo njuma naaɓe nani sara bay. Eliyoy lele, jaway lel ngara sara bay. Eliyo lele, jaway lel ngara sara bay.